أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mbiɗa mawlora Allah immorde seytaan, on raɗaaɗo e yurmeende Allah fii wota o lorran ka anna an wonaa ka diina an. Hiɗen ka simoore Baqarati, aaya 70 haa aaya 76. Joomi meɗen daali, "Qaalu ud'u lana." Bani Isra'iila en wi'ani Annabi Muusa, qaalu, ɓe wi'i, "Ud'u lana, torono men, rabbaka, Joomi maaɗa, yubayyin lana, yo ɓanginan men, ma hiya, no ngen nagge wa'i haa ni. Innal baqara, no na'i ɗin, tashabaha, ɗi nandi, alayna, e dow amen. Wa inna, no menen, insha Allahu, si Allahu on haaji, si Allah muuyi, lamuhtaduuna, ko men feewayɓe anndugol nagge ngen." Qaala, Annabi Muusa maaki, "Innahu, no Allah, yaquulu, himo wi'a, innaha, no ngen nagge nge o wi'i on hirsu, baqaratun, ko nagge, laa zaluulun, wonaa ɗeltiraange, tusiirul arda, hinge seeka leyɗe, nge rema awa, wala tasqil harsa, wonaa yarnange kadi remuruuji. Musallamatun, ko hisunge e kala ella, laa shiyata, waadere alaa, fiiha, e majje." Qaalul aana, ɓe wi'i, "Jooni non, ji'ta bil haqqi, a addii goonga kan." Fa dabahuuha, ɓe hirsi nagge ngen, wa maa kaadu, ɓe eɓɓaano, yaf'aluuna, huuwugol ko ɗum waɗi ɓe ɗuɗɗini lande ɗen. Wa id qataltum, saanga warnoɗon, nafsan, wonkii, faddara'tum, bugondirɗon, fiiha, e kañum wonkii kin. Wallahu, no Allah, mukhrijun, ko yaltinoowo, ma kuntum, kon ko laatiɗon, taktumuuna, hiɗon suuɗa. Fa qulna idribuuhu, men wi'i, tappiree mayɗo on, bi ba'diha, yoga e tere nagge ngen. Ɓaawo immike Allah daali, kadhalika, ko woni non, yuhyi Allahu al-mawta, ko nii Allah imminirta ko maayi. Wa yuriikum, Allah hino holla on, ayatihi, aayeeje bawɗe makko, la'allakum, belajo onon, ta'qiluuna, on haqqilay si faamon. Summa, refti, qasat, yoori, quluubukum, ɓerɗe mon onon Bani Isra'iila, min ba'di dhalika, ɓaawo ko ko jantaa ɗoo. Fa hiya, no ɗen ɓerɗe, kal hijaarati, hiɗe wayi wa kaaƴe yoorugol, aw ashaddu, maa toode ɓerɗe ɗen no ɓuri kaaƴe qaswatan yoorude. Fii honɗum? Wa inna minal hijaarati, hino e kaaƴe go'o, lama yatafajjaru, hino suppitoo yalta, minhu, e kañum kaaƴe ɗen, al anhaaru, canɗi. Wa inna minha, no e kaaƴe go'o, lama yashaqqaqu, hiɗe seekoo, fa yakhruju, yalta, minhu, e kañum kaaƴe ɗen, al maa'u, ndiyan. Wa inna minha, no e goɗɗe go'o, lama yahbitu, hiɗe fukkoo, ɗe iwa e hoore fello, ɗe yana, min khashyatillahi, tawa ko immorde e kulol Allah. Wa ma Allahu, Allah wonaali, bi ghafilin, ko welsindiiɗo, amma ta'maluuna, ngay e kon ko wonɗon e gollude. Afa tatma'uuna, e on tamƴini yo julɓe, an yu'minu lakum, nde ɓe ɓerɗe mum yoori, ɓe gomɗinay on, ɓe jokka on ka diina. Wa qad, gomɗii, kaana, laatinake, fariqun, fedde goo, minhum, e maɓɓe, yasma'uuna, hiɓe nanaynoo, kalaama Allahi, haala Allah, konnguɗi Allah ɗin, summa, refti, yuharrifuunahu, ɓe wayla ɗum, min ba'di ma aqaluuhu, ɓaawo kon ko ɓe haqqili ɗum, ɓe faami. Wa hum, kamɓe, ya'lamuuna, eɓe anndi, ina e hoore majjere ɓe woni waɗirde ɓe. Wa idha laqu alladhina, si ɓe fotti e ɓen, amanu, gomɗinɓe, qalu, ɓe wi'a, amanna, men gomɗini. Wa idha khala, si tawi weddike, ba'duhum, yoga e maɓɓe, ila ba'din, faade yoga, qalu, ɓe wi'a hakkunde maɓɓe, atuhaddithunahum, e on yewtay ɓe julɓe, bima fataha Allahu alaykum, kon ko Allah on udditi e dow mon, liyuhajjukum bihi, fii yo ɓe hujjinoro on ɗum, inda rabbikum, ka Joomi mon, fii yo ɓe heɓu ɗum hujja ka Allah. Afala taqiluna, e on haqqilta? Ɓanginen ɗee ɗoo kadi nder kum faamuɗen kum. Hiɗen anndi hankin en fuɗɗinoke fii qissa nagge ngen ɓaawo ga, nokku ka Allah daalnoo ɗon, wa idh qala Musa li qawmihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Ko honɗum sabu warugol ngee ɗoo nagge? Allah hino ɓangini ɗum ka sakkitorde kañum qissa on. Nokku ko tawi ko goɗɗo laatinoo no mi yiiri non no winndi e defte. Ko wondude le min naatugol e qissaaji ɗin lugginoo e majji ɗuuɗaa lan welde, sabu wonaa ɗi fof e qissaaji ɗin, si wonaa Allah e Nelaaɗo on ko qissii kon e dow men, wonaa qissaaji ɗin fof woni goonga. Wonaa qissaaji ɗi woni goonga. Ko Nelaaɗo on, ko Allah waɗi kon ka Alqur'aana o ɓangini, ko Nelaaɗo ɓangini kon ka hadiiseeje, ɗum yonanii en ko yondinoren gay e yahugol e qissaaji goo ɓeydita ko eggaa e Bani Isra'iila maa ko eggaa e woɓɓe goo e koynaa ɓen. Donc, haray no mi yiiri non wonde ko goɗɗo goo laatinoo hakkunde maɓɓe, ko marɗo jawdi, kono tawi alaa ko rona mo si wonaa ɓiɗɗo koto makko. Bi ma'ana, kanko oo ɗoo marɗo ndii ɗoo jawdi, o alaa ɓiɗɗo, o alaa ɓeyngu, o alaa neene, o alaa baaba, o alaa kotiraawo kadi neene gooto maa baaba gooto, famille on fof ko heddii ko koto makko no marno ɓiɗɗo gooto. Ko on ɓiɗɗo ɗon heddii. On ɗon suka non o hawjiri maayugol bappa makko e honda jawdi ndin. Ɓay mo anndi si bappa makko maayi, kanko tun, kanko ronta ndii jawdi. Alaa wowloowo fii mayri si wonaa kanko. Jooni non o hawjiri ndi. O hawjiri ɓe men ɓe maaki, mo hawjiri geɓal makko ngal, o rukkay ngal. O hawjiri, imma o hawjita kanko, o atta bappa makko maayde tawa o naftoraali ndii jawdi. O ari jemma, o nangi bappa makko, o wari mo. Bappa makko towni e suudu. Alaa o yi'oowo ko kaari ari ɗo. Hay ɓeyngu alaa. O wari mo. Ɓaawo o wari mo, o rondi mo, o naɓi mo e dambugal woɓɓe goo o liɓi. Ƴeeti bimbi ɓe yalta tun tawi no fure ka dambugal mum. E ɗum sonka ɗaɓɓiti yimɓe suudu saaraare nden waɗi. Suka on yaltoyi bimbi o wi'i on mi waray ɓe fof. Ɓe wari bappan. Waray ɓe fof e jaa kanko tigi wari. Ɗum non jooni jerdaa ɗon alaa ngal rewraaka fii yo annda ko honno ɗum jerdi. E ka haqiiqa tan ka fure on yi'aa ɗon ko daliilu on ko ɓe kan, ko feeñi kon ko ɗon taho. Haa nde daliilu heɓi on ɗo naa ɓen. Ka fure on yi'aa ɗon ko feeñi kon ko ɗon, ko ɓen wari taho. Haa nde daliilu heɓi wonde wonaa ɓen ɗon. Ɓe gerdi ɗon, ɓe toɓɓay ɓe ramli toɓɓi, piyay ɓe keede piyi, ndaarray ɓe njaare ndaari, kala ka ɓe waawnoo kon fof ɓe rewri, ɓe anndaali ko mbo wari o. Onsay ɓe wi'i jooni goɗɗo e maɓɓe wi'i, "Ah, ndaara si en yawno ka Muusaa o ndureejo ɗa." Anndi ɓe wi'i Muusaa ko ndureejo. Allah no haali ɗum ka Alqur'aana wonde ɓe wi'i Muusaa ko ndureejo. "Wa qaalu ya ayyuha saahiru ud'u lana rabbaka bima ahida indak." Ko honɗum ɓe wi'i annabi Muusaa ɗon? Ko ayyo ndureejo. "Ya ayyuha saahiru," ko ayyo ndureejo. "Ud'u lana rabbaka." Donc ɓe wi'i mehin ka o ndureejo, on ɗon no ɓuri en fof waawgol ndureyaagal. Mehin ka Muusaa. Ɓe inni ɓe ka annabi Muusaa, fii ɓe wi'i mo ndure haɗaali o ɓanginana ɓe goonga kan. O wi'i Allah yamiri yo hirsu nagge fii ɗon faala anndugol. Ah, si ɓe yahuno tun ɓe hirsi nagge honno ɓe ɓuttini, kono ɓe sattini sattina. Ari haa ɓe hirsi ngen nagge, onsay ɓe yamiraa yo ɓe ƴettu. O yamiri ɓe ɓe ƴetti yoga e tere nagge ngen, ɓe tappira ɗum mayɗo on, onsay ɓe ƴetti yoga e tere nagge ngen, no woodi wi'ayɓe ko ɗenngal ngal, ko busal, ko kool, ko haalaaji ɗuuɗɗi ari ton kadi, kono ko ɓuri e labeede kon, ɓaay naa Nelaaɗo maaki ko ɗenngal ngal, wonaa Allah daali ko ɗenngal ngal, ko yo en wi'i tun, bi ba'di. Alaa e feññingol yoga e tere ko teral tappiranoongal ngal mayɗo on, alaa e feññingol mum nafoore wonande en. Si wonaa ɗum, Allah no waawno wi'ude, "Faqul fadribu bi ba'di," yani, "bi lisaniha." Tappiree nagge ngen ɗenngal ngal, aw bi rijliha, maa koyngal ngal, aw bi ra'si, kono Allah ko bi ba'diha. Tawde feññingol ngol alaa en nafude, ko ɗum haɗi Allah feññina. O wi'i tun bi ba'diha, wi'en bi ba'diha. Ɓe ƴetti yoga e tere nagge ngen, ɓe tappi mayɗo on, o immi o dari, ɓaawo immike ɓe darike, o darike, ɓe lanndii mo ko hombo waru ma, o wi'i ko ɓiɗɗo koto an on o, ko o warimmi. O yiltii, o waltii, o maayi ɗon kay. Naa so wuurno ɓaawo ɗum, o huuwi goɗɗum. Ko ɓanngingol ko ittugol jiɓa yo ŋiññinnoo mo. Ɓe nanngi gorko on, ɓe wari mo. O perdi jawdi, o perdi yimɓe ɓen, o perdi bas makko, o perdi Allah. Perdi waɗiiɗo. Perdi waɗiiɗo moƴƴa non. Donc, haray ko ɗum woni qissa ngee ɗoo nagge e ko raɓɓiɗi kon no woodi ko juutanaa ton. Ɓuri ɗum, kañum nagge ngen kadi tigi, no woodi ko yewtaa fii ɗum, ko ɗum ɗo e naa binndi nii, ko ɗum hatta mi naata e muɗum, wonde ko nagge accitanoonge e buruure, ko goɗɗo laatinoo ko fokkiti maayude, tawi o nawyi, o wi'i ka tigi tigi, ɓeyngu makko, haray alaa jawdi ko mi mari, si wonaa ngee ɗoo ñalun, kun ñalun ɗoo mi mari. Jooni miɗa huli ka mi maayi ɗoo tun, jooni ɓe ƴetta kun ñalun, ɓe hirsa kun halasi maa goɗɗum, ɓe ñaamata alaa ɓiɗɗo an on si hewtii ko jomba ko jombira. O wi'i mi ƴetta e ngee nagge mi halfina Allah. O ƴetti nagge ngen wo, o yehi haa e buruure wo, ko e hunnduko goɗɗo mi nani, na e bindi mi yi'i. O wi, wo ɓe wi, o ƴetti jey nagge, o yehi haa o hewti ka tumbo buruure. O wi, "Allah, mi harjiniima nge nagge. Si hewti ɓiɗɗo on ka jomba, waray haa ɗo, jonnitaamo nge. Jonnitaamo nge." O yehi, o acciti nge. Wo o ari, o yeeti ɓeyngu makko, a, si hewti ka o jomba, yaha haa nokkel kaari. Wo o ƴetti ngen, o ari. Ɓaa balɗe makko lanni, o maayi. Won non haa ka kumpay ko heta ko jomba. O wi, "Nenen fa alaa mo jombude. Ɗum non jawdi alaa, alaa walisi, alaa teŋe, alaa huunde alaa." O wi, "Ben ma yino yayo haa nokkel kaari. Allah jento nagge no nokkel kaari." O yehi haa ɗon, tun Allah addi nagge ngen, o ɓorni nge. Wo ɓaa ɓorni nge, o yehi haa nokku goo, wo Jibril fotti e makko. Wo lanndii mo, "Ko honto wonɗaa yahude?" O wi, "Mi yahude e yeeyugol nge nagge ɗo mi jomba." O wi, "Ko jelu wonɗaa yeeyude?" O haali prix. O wi, "O ella alaa, jooni min mi," o wi, "Misal, misal, misal, 100 000." Jibril wi, "Mi yoɓii 150 000." O wi, "E, fo mi yaha mi diisoo neene taw." Tawi kun ko yahi diisii neene mum, neene makko wi, "Ah, yo jaɓa." Yo arti tun, Jibril wi, "Kada iwnuɗaa ɗo, mi ndaarno nge nagge, ɓernde an nden waalaaki, mi ɓeydi 200 000. Mi kam mi waɗi 200 000, yo mi ɓeydi 50 000." Tawi kun ko wi, "Fo nde min e neene men fottani." O yahi kadi. Ɓaa o yahi, o diisi neene makko, neene makko wi, "Jaɓu." On sey, o arti kadi wo paykun. Mi anndaa jooni so en alaa tawde neene ma, sabu no mi ndaariri nge o, mi faalte ɓeydude prix. Mi ɓeydi kadi 50 000. Yaari noon haa paykun kun wi, "He, accu mi yeetoo neene." O yehi, o yeeti neene, neene makko yahi, o ina soodo, addana nagge ngen. O hewti tun paykun, o yi paykun kun, wo hewtaali ka nagge ngen yeeyee taw yilto, acciti nagge ngen. Hewtaali ka nge yeeyee taw. O acciti nge, nge hooti. Woni noon haa ko ɓaa o événement ɗo waɗi, tawi alaa e nagge sifitornge ɗi sifaaji ɗo si wonaa ngen. Tawi alaa si wonaa ngen ɗon nagge. On say noon, ɓe nanngoy ngen ɗon nagge, ko guril nagge ngen nge hutta, nge waɗa safa, ko loowugol kaŋŋe haa guril ngil heewa, ko ɗum woni coggu nagge ngen. Ɗum woni coggu nagge ngen. Haray ko itta, ko yowndiri e nagge ngen noon, kono noon ko Allah anndi ko selli kon. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Qaalu ud'u lana," ɓe wi, "Torono men rabbaka joom ma, yubayyin lana, yo ɓannginan men ma hiya no ngen nagge wayi. Innal baqara, no na'i ɗin, tashabaha ɗi nanndi alayna e dow amen, haa ni men anndaali ko honɗum men hirsata. Wa inna no menen le, insha Allahu, si Allah jaɓi, si Allah muuyi, la muhtaduna ko men feewayɓe e anndugol nagge ngen." Na men feewayɓe e diina de ɓe faandi ɗo, ko men ƴettata le kala ka rewete, fii yo men anndu ko hombo wari o. Na fii kadi goɗɗum ngo, ko fii yo men anndu ko hombo wari o. Ka rewrete haa men annda o, men annday, si Allah jaɓi. Qaala on se anna Muusa maaki, "Innahu no Allah yaqulu mo wi'a, innaha no ngen nagge baqaratun ko nagge, la zalulu wona ɓeltaange, tusirul arda hinge seeka, hinge rema leyɗe." Bi maana wona remiraange sarin. Nge haɓɓaaka, nge remiraa. Wala tasqil harsa, wona yarnaange kadi geseele, bi maana nge yarniraaka, nge waɗaaka traction animal, ko ɓe ƴettata kon e ɓe haɓɓa sareetiji ɗin e na'i ɗin ɓe gollira. Tawi sifora ɗum ɗo, wona ñale, wona mannge, nge toowi e duuɓi, kono nge rimaali. Wona ñale, wona mannge, wona golliraange, hinge, awa nge wona ka hoɗo ne'i. So na ɗum haray goɗɗum e ɗi waɗi. Nge wona ka hoɗo ne'i, sabu so na ɗum goɗɗum ɗum waɗayno. Musallamatun ko nge hisunge, en anndi ka meɗen na'i wonɗi ɗin ka wula, e wonɗi ɗin ka hoɗo na gootum hay faggitande men. So a yi ɓalli ɗin na hay gootum. Musallamatun ko nge hisunge e kala ella. Hay e huunde nge, hay nge sunnaaka. Hay nge sunnaaka sakko. Huunde ko tawata ella no magge alaa. Ko nge hisunge kadi e gollineede. Laa siyata, baadere alaa. Waadere, wiyete laa siya, noone go'o, couleur go'o alaa e magge si wonaa couleur indiqué ɗon. Si tawii no waadere wonno e magge, haray nge wonaali safra'un faaqi'un. Si tawii tun waadere woni e magge, haray nge wonaali cos, ko woolaa kon to, faaqi'un. Laa siyata fiiha, waadere wo alaa e magge. Qaalu ɓe wi, "Al'aana, awa jooni non, Ji'ta bil haqqi, a addi goonga. Ɓe ko bandi Bani Israila. Ndaare ko ɓe wi'i kon, al ana, jooni non. Cela veut dire, hari ka fuɗɗano a addaali. Ko kayna ɗum, ko ɗum tindini ɗon. Si a, awa jooni non, a addi goonga kan non jooni. Awa hari ko ko feƴƴi fof ina goonga wonɗa addude. Ɗum ɗo ko bandiyaagal ni. Si wonaa ɗum ila fuɗɗa Annabi Muusa wonnaali ɓe, si wonaa goonga. Pellet ko goonga wonani ɓe. Kono ko bandi. Ɓe wi'i al ana jooni non, ji'ta bil haqqi, a addi goonga kan jooni. Ete al ana, jooni non. Ji'ta, a addi bil haqqi goonga. Fa dabahuha, ɓe hirsi nagge ngen non jooni. Wa ma kaadu, ɓe eɓɓaano, yaf'aluuna, huuwugol, hari ɓe woniraa ko ɗum waɗi ɓe ɗuɗɗini lande ɗen. Allah taala, wa idh qataltum, saanga on ɗon nafsan wonki, kin wonki ki sifi ɗen fii no waɗira ɗa non, faddara'tum, bugondirɗon fiiha e maggi, bi maana yeddondirɗon, mo bee wiya ko ɓeya, mo bee wiya ko ɓeya, min miɗo sikko ɓeya. Allah daali, wallahu mukhrijun, Allah ko o yaltinoowo, mukhrijun, ko o yaltinoowo ma kuntum, kon ko laatiɗon, taktumuuna, hiɗon suuɗa. Ko ko suuɗuɗon ɗo, ko hombo wari? Allah kan o suuɗataa ɗum, o ɓanginay, o feññina, fow yi'a. Allah daali, fa qulna, men wi'i, idribuhu, piyee kañum mayɗo on, tappiree mo, bi ba'diha, yoga e tere nagge ngen. Allah toɗɗaaki ko honɗum nagge ngen tappiranoo. Ko o wi'i, men wi'i, tappiree mo yoga e tere nagge ngen. En alaa ɗaɓɓutude ko honɗum tappiranoo. Ɓaa ɓe tappii mo, o immike, o maayi, Allah wi'i, awa e hino on ɗo, kadhalika, wano o immori ni ɓaawo o maayi. Ko ni yuhyi Allahu al-mawta, ko ni Allah imminirta maayɓe ɓen. Al-mawta, Allah ko ni imminirta maayɓe ɓen, o holli on ka anna ɗo wonde himo waawi immindinde ko maayi. Allah no haali ka simmoore Baqarati ɗo, immintingol ko maayi nokkeeli nayi, nokkeeli nayi. Ɗi aranun ɗum ko ɗo, ɗimmun ɗum ko ka ulufun on to hadaral mawti, ɓe guluuje ɓe jogunooɓe fii kulol mayde. Tammun ɗum ko ka qissa annabi, e kan qissa oya o wiyeteeɗo Khidaru, kan oya o wiyeteeɗo Uzayru, aw kalladhi marra ala qaryatin. Nayaɓun ɗum ko ka annabi Ibrahima nangi ɗon colli ɗin, o lokkiri ɗi yimmitii kadi. Ɗin ɗon nayi, nayi non nokkuyel nayi, Allah no haali fii immintingol mayɓe ka nder simoore Baqaratu. Ko aranun ɗum ni en ara e heddii ko yeeso. Allah daali, wa yurikum, Allah hino holla on. Kadhalika ko min yuhyi Allahu al-mawta, ko ni Allah imminirta ko mayɓe ɓen. Wa yurikum, himo holla on tun ayatihi, aayeeje wonde himo waawi immintinde ko maayi. La'allakum, ɗum fof ko fii onon, ta'qiluna, yo on haqqil haa heɓon faamu, anndon wonde alaa ko Allah waawataa, Allah no waawi immintinde ko maayi kadi, o yoɓa mo bee ko golli kon. Summa, refti ɓaawo ɗum, qasat, yoori, qulubukum, ɓerɗe mon ɗen, ɓerɗe homɓe faandaa ɗoo, ko ɓernde Bani Isra'iila e kala ko nanndini e maɓɓe, yimɓe ɓe jaɓataa jaɓude waaju. Ɓerɗe mon ɗen yoori min ba'di dhalika, ɓaawo ko ko jantaa ɗoo. Hakkee ko ɓerɗe ɗen yoori, fa hiya, no ɓerɗe ɗen, kal hijaarati, hiɗe wayi wa kaaƴe. Fii honɗum hayre no ɓuri hay njandi yoorude goy? Hayre no ɓuri njandi yoorude goy? Naa fii woo ko njanɗe, ko kaaƴe wonta njandi. Kono hayre no ɓuri njandi yoorude goy? So a ƴettii njandi jooni, a waɗii ka yiite, ndi njandi ndin ɓenday, ndi honca. So a waɗii hayre ɗoo jooni ka yiite, haa hayre nden no neeɓay ɗon dey, nde honcaali. En anndi hayre no ɓuri hay njandi yoorude. Baltoode Allah wi aw, maa ɗum baltoode, ɓe inni aw on ɗoo, ɓe inni bi ma'ana bal. Aw, baltoode, asaddu, ɓerɗe ɗen no ɓuri kaaƴe ɗen qaswatan yoorude. Aw asaddu, baltoode ɓerɗe ɗen no ɓuri kaaƴe ɗen qaswatan yoorude. En firay aw, maa ɗum, kono haray ɗen anndi ka fa, ko ma'ana on ko bal. Aw asaddu, maa no ɓuri kaaƴe ɗen qaswatan yoorude. Fii honɗum ɓerɗe maɓɓe ɗen no ɓuri yoorude? Wa inna minal hijaarati, tawde hino e. Wa inna, tabiti, minal hijaarati, no e kaaƴe go'o. Lama yatafajjar, hino suppitoo, no suppitoo, minhu, e kañum kaaƴe ɗen, honɗum? Al anhaaru, canɗi. En yi'ii hayre, en janngii ɗoo hayre wootere nde Annabi Muusaa tappi, ɓulli 12 yaltu kañum hayre nden, ɗum tindini nden ɗon yooraa moƴƴa. Wa inna minha, no e goɗɗe goo, lama yashaqqaqu, Hiɗe seeko, fa yakhruju, yalta min e majje alma'u, ndiyam. No e woodi, hay si enen en yiyaali. Allah wi hino woodi, waɗa yawa. No wadde. Wa inna minha, no e kaaƴe goo, lama yahbitu, hiɗe fukko, ɗe iwa e hoore pelle ɗe yana. Min khashyatillahi, immorde e kulol Allah. Ene musidɓe julɓe, si tawi hayre huli Allah, ɓiɗɗo Adama on hulaali Allah, haray nde ɓernde o mo hulaali Allah e nde hayre, haray ko honɗum ɓuri yorude? Ko o mo hulaali Allah, ko on ɗon ɓuri yorude ɓernde ndi hayre nden. A ɗum tindini ɓerɗe ɗe no yoori, sabu ɓeeɗo ɓe feewata, ɓe jokkata peewal. Wa mallahu, Allahu on wonaali, bi ghafilin, ko welsindiiɗo, amma ta'maluna, ngay e ko wonɗon e gollude kon. Ɓaawo ɗum Allah subhanahu wa ta'ala daali, afatatma'una, e on tamƴini onon ɓeeɗo gomɗinɓe, an yu'minu lakum, nde ɓeeɗo ɓe ɓerɗe mum yooriri ni, nde ɓe gomɗinta on, ɓe jokka diina mo on, hiɗon tijji nde ɓe jokki on, si ɓernde goɗɗo yoori haa ɓuri hayre, tawa nde newanta ko zikrillahi. Qala subhanahu wa ta'ala, fa waylun lil qasiyati qulubuhum min zikrillahi. Halkaare woodani ɓen ɓe ɓerɗe mum yoori ngay e immorde janta ko inde Allah. Ɓe ɓe ɓerɗe mum yooriri ni, tawi a waajata ko nana, faggitinake ko boni haa ɓernde nden wa'i wa ɓuri hayre yoorude. E on tamƴini, onon hiɗon tamƴini wonde an yu'minu lakum, nde ɓe gomɗinta on. Wa qad, gomɗi, kana, laatinoke, fariqun, fedde go, minhum, e maɓɓe, yasma'una kalama Allahi, ɓe nanayno konngol Allah ngol. Kunko, konngol Allah hongol faala non. Hiɓe janngayno Tawreta e Injila, no woodi e maɓɓe. Janngaynoɓe Tawreta hooti Injila no e maɓɓe. Ɓe jannga kadi, ɓe faama kadi. Summa reti yuharrifunahu. Ɓe wayla, ɓe sansa konko ɓe faami. Ɗum non konko ɓe faami ɗon, ko defte jippina ɗen e maɓɓe non. Ko deftere nde ɓe mantorta nden, nde ɓe hooli nden teddungol mu'um. Jooni nden nde ɓe hooli, ɓe jaɓi. Ɓe sansi nden ɗon, ɓaawo nde ɓe faami kadi. Ko nde nde ɓe tawtara ɗo wiyete ɓe faamaali. Ko nden ɗon ɓe yeddata. Habbala, habbala. Faami. Donc, ko nden ɗo woni ko ɓe jaɓata. Ɓe jaɓata woni few. Summa reti yuharrifunahu, ɓe waɗi ɗum, min ba'di ma aqalu, ɓaa kon ko ɓe faami ɗum, wa hum, kamɓe, ya'lamuna, ɓe anndile kadi, wona e hoore majjere ɓe woni waɗirde kadi. Wa idha laqul ladina amanu, si ɓe fotti e ɓen gomɗinɓe, qaalu, ɓe amanna, min gomɗini ko enen on, ɓen gomɗini, min jaɓi. Si ɓe fotti e gomɗi ɓen kamɓe tun, ɓe fotti nokku ngo, ɓe inna ko menen on, meɗen anndugo ko goonga jokkuɗon, ko defte mon ɗen ko goonga, menen men taw no windi ka amen. Wa idha khola, si weddodi, ko wiyete khola, ko weddodugol hara laaɓi kamɓe tun. Si weddodi ba'duhum yagan ila ba'din, faade nana kamɓe yimɓe diina woota ɓen. Ɓe weddodi kamɓe tun, ta ɓe jilondira e julɓe ɓen. Qalu, ɓe wi'a, njani ɗi wi'ana togosoy koy. Atuhaddithunahum, e on yeetoto ɓee ɗo julɓe, e on humpitayɓe bima fataha Allahu alaykum, kon ko Allah udditi e dow mum, bi maana ko Allah andini on kon. On andinayɓe kon ko Allah andini on, hertini on onon. Hi? Li yuhajjukum bihi, si yo ɓe heɓir ɗum hujja. Li yuhajja, si en ndaari ko heɓugol hujja faanda ɗo, na sonkugol. Si yo ɓe hujjinor ɗum, inda rabbikum, ka joom mon. Wona jaahi ɗon anduno on sali. Afala taqiluna, e on haqqilta, cela veut dire on gollirta haqqille mon ɗen. Haray kon ɗon ko mi faami en ɗo kadi. Wallahu a'lam.